رضيت بالله ربا وبالإسلام دينا وبمحمد صلى الله عليه وسلم سلم فيا ورسولا. السلام عليكم musibe yibbe heediɓe wonɓe heɗade heɗo toɓe mi weltani kewon carno mi weltori o Mouradou moƴƴuru ko tawda e ɗon accitude sayji mo heɗagol min ka radio familia FM Guinée 105.3 ko alaji ɓawa tonde ko Sekou Mar Camara ko micro ɗo ko musidɗo mogo Mamadou Issa Mbalde pay ko mekan kalaɓe ino ko sengo ñaman ɗoɗe Alpha Omar Barry ko sengo nano an kadi al ceerno Boubacar Barry e min yiwro ɗon cheikh Boy Diallo noku wo koɓe gasi wonde nder Conakry mi wiyana ceerno ɓen ka sengo ñaman ɗo assalamu aleykum. Waaleykum salam wa rahmatullah. Nam ceerno Boubacar Barry assalamu aleykum. Waaleykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh ceerno Mohamed Issa. Awa aremi wati konngol ngol e juuɗe mo. Nam woda ko yewtuɗon hen ɗon ko rabbiɗi e ko yowodiri l'islam. Nam e ɗon e jaam alhamdulillah ɓengoreji ɗi min fo yumin e jaam Allah ɗo min jaam Allahumma amin ya rabbi. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللئين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين وبه نستعين فإنه خير ناصر ومعين. والصلاة والسلام على سيدنا ونبينا محمد وآله الطيبين الطاهرين وصحبه الكرام المنتجبين الميامين وعلى جميع عباد الله الصالحين. مصيبة جلبة تدوبة ومبهد تاد راديو فاميلا FM 105.3 min salmini on min landike siɗon e jaam yalla taw haray ɗon e jaam ka ɓengoreji e ka golleji e ka galleji fo amin. Bawo yettugol meɗen Allahu subhanahu wa ta'ala yettiramo nemaji ko o nemine ko anduɗen e ko en anda ko adi e ko sakkiti ko feeñi e ko wirni nde tawde noon koye moƴƴere makko kanko Allahu subhanahu wa ta'ala o waɗiranen ɗum ɓay noon sukkurul muni aymi wajib weltanagol neminɗo ɗum koko waɗɗi e yettirimo ɗum si feƴƴi ɗon en toro yo juule nulaɗo makko nulaɗo yurmede wonande dendagal tagu ngu ɗum ko nulaɗo meɗen Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wa sallam kamɓe ɓengureji mabɓe laaɓuɓe laɓɓinaɓe ɗen tori nde yurmede o yarluye o welaye Allah subhanahu wa taala nden mantore ɗum kadi yo yettoyo e sahabaɓe nulaɗo dartiɓe walliti nulaɗon sallallahu alayhi wa alihi wa sallam haal islam o wawi heɓde doole o ñiiɓa o tabita o laya o yaaja yo Allah wattuɗen e maɓɓe nde tawde noon ooti ma heɓa ballo takko muɗum. Nam haray musidɓe julɓe tedduɓe ɗo geeli e yontere feƴƴunden en arno yewtuɗen seeɗa e bange ko yowiti e fi mudda e suufiya seni noon mudda e suufiya ko sendidirgol e a suufiyuna al haqiqi yuun no toon suufiɓe tigi tigiɓe anduɓe ko honɗum woni suufi ko honɗum ɓe wonani suufi no toon kadi mudda e suufiya ko nodditi suufiya tun anda ko wonde ɓornama tun ko wonde wargama tun ko wonde longinama tun ko wonde jonnama tun ko wonde wi'ama tun no jokki ɗum ɗon no yaaha ndu yaade ɗon tun fama hay hunde batte heɗitagol meɗen yewtere nde Amadou Tidiane satina wanno nde adda ka réseau sociaux heɗitiɗen toɓɓe seeɗaji yewtuɗen seeɗa e muɗum yontere feƴƴude e nder ɗe balɗe ɗo kankadi o watti yewtere goo nde 30 minutes e seeɗa nden ɗon kadi no heɗede fewdo ɗo ka réseau sociaux joni noon en innayi ko arraddu alal mudda e suufi al jahili assatini Amadou Tidiane assatini ko ruttugol e o nodditiɗo suufi an kakeyagal ko mboni on ko al jahili assatini saabu honɗum en holle e piiji ɓuymo majja e nder ko woni haalde kon ko mboni on ko Amadou Tidiane satina en aray e nder yewtereji en arata taw e defte madrasata immati ahlil beyti alayhimussalam mo ƴetto e riwaya goo toon mo takko men ɗo kono en addanay mo taw sifa konko o ƴettoyi ɗon addanen mo ɗum ka o hooli eɓe o hooli eɓe o ñentini eɓe o teddini fi mum ko honno o wi ko ɓeeɗo wi kon kan sen ari wano imam malik ko ɗimmo e jogiɓe laawi mazhabuji kaaɗo sunnati wal jama'a si abou hanifa feƴƴi
ko imam maliki arata don imam shafi jokka don no. imam ahmad ibn hanbal jokka don ko dido nay buri luttude ton naam dido wudi non non hari wano sufyanu sauri en sifa be vono marno mazhabuji din non fopure idi muti naam woni fa qala al qadi iyad oro ko talibajo ko maliki yanko ben woni qala al masibi woni kunna inda maliki me wonno ka imam maliki wa ashabuhu hawlahu tay wondi be makko ben no takko makko mana taliba on no joodi no hetti mo no huubi mo naam fa qala rajulu gorko go e der ben taliba be don naam o wowli kongol o wi imenen dey no ka amen ton suufibe noddito tobe ko suufi yankobe naam o indi ben non be wadai gimi modja be wadai anasit ko ente kon qasaidu kadi be wadai dum qasaiduji be wadai dum anasit kadi be wadai dum naam o indi ben non be nyaama e modja non be nyaama e ko duudi haadeedi din tedda naam si be nyaami haadeedi din teddi summa yaqumuna fa yarqusuna antu wa be moobe daroobe ama naam dala malikum antu wal maliki maaki hum majjani ben ko feetube naam fa qala la o indi mi tanjinaaki ko wano non fa qala malikum maliku wi naam ben ko faybe ko dum adorno asibiyanum ko faybe non naam ben ni non warto en ben ko fetube o yeni o o naam wo ben ko mawbe hum mashayikh wo qala wo ko jogi be hakil mitanjini bala malikum wal ma maliki maki o madmun yewterde on ne jettude naam ma samina anna ahadan min ahli alislam yaf'alu hakadha yana ali goto e yimbe islam ben wada sifa dum naw bebe o do inni do ko sufiyan kobe dun non ko e kongol hongo ko abdullah ibn yusuf o inni kunna inda malikin bun inda malik ibn anas fa qala lahu rajulun min ahli nasibin ya aba abdullah indana qaumun yuqalu lahum sufiyya yaakuluna katiran fa idha kanu fa idha akalu akhazu fil qasaid wa innaka amantum yimbe be no nodditu rasufiyan kake yagal aw yuqalu lahum bi wi'i asufiyya ya'kuluna kathira wa binyama iko hewi fa idha akalu si binyami akhazu fil qasaid onto be nata nawad gol qasaidu jigimi naam summa yaqumuna onto be immo sidun kadi be yimi fa yarqusuna bi ama tengande si imama amete naam qala malikum hum majjanin onto woni ben ko fetube fa qala la o hardi non hano inniri non e ben ko faybe o inni o woyni non mi humpitaki mi nanaade hay goto yimbe islam ben no wada sifa dum be do tay o jettika defte ahlul bayti to wonde ko egga imam sadiq be saboti sufiya no angol kongol do imam maliki on naadi sifa be do ko wadata kon aade je yaado kal islam no wada sifa dum don bay beeda sifani kem no sen ari wa qala marwan ibn muhammad dimaski wa huwa min ashabi malik no do kadi ko karam kojo wondi do imam maliki mana e taliba be imam maliki ben no woni salasa tun tato la yu utamanuna fi dini woni tato hole take kadina be halfin take holare kadina naam o fuddo rombo ni asufi woni sufi yankejo taw enen no hiden andi ben non ko mudde e sufi o won dun non naam woni wal qassas e aro wada do gissaji mereji taja to to gato tale tale naam wal mubtadi enen do bidi ayankejo naam woni yuraddu ala haulai woni be do fo ko ruttete be mudum kala kongol gol be andi ko gol yiltite tartibul madariki ka juzu tammo erol teme didi e nogay e jeego de do yewter fejjunde nane naam sen fejjidon aren teren imam shafi fa qala yunus bun abdul ala samitu safaiya wa minani shafi yaqulu mamaka law anna rajulan tay gorko dun tay neddo tasawwafa onangi sufiyan kake yagal awwalan nahari ka arande nyallal kudun bimbi naam lam yaati alayhi adh-dhuhur fana tawatamu illa wajadtahu ahmaq sinata wawuni jufulun jokomojo naam do kadi himo jabani imam shafi ko yewti kon do ka o fenna imam shafi kadi ko wi law anna rajulan tay gorko tasawwafa onangi sufiyan kake yagal awwalan nahari ka bimbi lam yaati alayhi adh-dhuhur fana tawatamu illa wajadtahu ahmaq sinata wawuni fitudo rawahu al-bayhaqi fi manaqib ash-shafi'i ka juzu dimmo derol teme idi e jeddi bi isnadin sahih e tu gorgal selungal naam o yirto ma kinokugo wa qala aidan ma lazima ahadu as-sufiyya ma ahadun as-sufiyya
goto duumo daadi won daali suufiyan ko ben 40 yawman naam nyaldi chapanne ko dum balde chapanne fa aada ilayhi aqulhu haqqil makko den artete makko hande kadi naam en daaro e dum e de deftere ne tende talbis iblis ibn al-jawzi kaderol temettati eno gayji naam wa qala aidan wa maki kadi sahib tu suufiya kanko imam malik an safayi mi wondi e suufiyan ko ben naam fa man tafa'atu minhum illa bi kalimataini min aftorale mabbe sina ko guddidi naam didi non do yewtata do dido di nafay den andi goddo ko won negative o haray positive kadi haray kene naam samitum yaquluna wa minani hibe wiya ma minani hibe wiya al waqtu sayfun tangon waguton ko kafa naam fa in qata'tahu sa ta'irika ka kahani ta'ireda don nafete wa illa qata'aka sina dun kanka ka taje ka hanano tajide naam wa nafsuka wonkin ma kin kadi illam tasghalla bil haqq sa jettali o kipin daaki gonga soholir daaki yo kinangu gonga haray nafatama sa wadali dum wa illa saghalatika bil batil sina dum kanke ke jette kina be mere naw dum do ko yewtireji moddi dedo o ni madariju salikina ka juzu tammo derol temdere e nogay enay are e karam ko jo maliki yankeje goto onon ko gando jano ka malikiya wa qala abu bakr at-tartusi naw o ni mazhabu sufiya وإن الله الصوفي ينكوب من no. وبطالة وجهالة وضلالة no. سينما بطالة كو واسي دي إما نقول قلل no. هلا نوابي قلل دي قلل دي جودو وند إنغاميلو ونا بويدو ونا جاسولو وكيتو هند كده في سبيل الله يتورا قليم ببين تون يورو قلي جيفا جيم ببين كاكا جاكبا ونون دي دولو كين جاني دي جيكري جاني يروكو يم ببين موباني ووتي دون كدون دون no. وإن وجهالة يمجر توني تون ودلالة on kay ko majjere o ni wa mal islam l'islam wona illa kitabullah sina deftere allah de wa sunnatu rasulih e sunnatu radon sallallahu alayhi wa alihi wa sallam tafsirul qurtubi don kay de yay ka juzu sappo e gabo derol teme didi e jappantati e jeetati naam wa qala al qurtubi kanko qurtubi tigi o maki o ni famma tariqatu sufiya amma la wa sufiyan ko be an yakuna shaykhu minhum kon shaykhu jon latoto sayhu juma bolat ro yawma nyallal walailatan ejem wa shahran ilu mufakkiran hare mumijitaade la yafturu hara ota indirtami jo mu pansatun wona sengoto de jadon tun woni fa tariqatun ba'idatun anis sawab woni wawgol non no lawol wotitingol e ko dabba kon sabu woti tawetaake fatunde o tawetaake pera o tawetaake inde bobo o tawetaake ka goddo remante o tawetaake ka goddo sankante o tawetaake ka goddo sonyata o tawetaake dum o tawetaake dum ha juuji julbe ben o tawde taake e majji alla non daali innamal mu'minuna ikhwa wala neddo isoli do dum naam on sufiyan kaake yaagal don dum non kadi arambe ben no ngi sifangal dum woni dum non ghayru laiqati lil bashar woni du yaada ene danka ko yaagal wala mustamirratun ala sunan ku yaada ta kadi e sunnaaji da baadi din al qurtubi don kadi ka juzu na yabo dero teme tati e sapo e joyi naam do dum do bedo ko kongudi maliki e talibabe mum kongudi shafa'i e yoga kadi e andube kadi no. wala qurtubi en fu no. wana e yewtere ibn al-jawzi en fu naam no. be do ko be wi kon e sufiya wara en ko be woli kon nagonga no. ko fenande mabbe ma inna ko be woli kon ko gonga kon ko be wol don ko gonga on sufiya don himo jabi kan kadi ben don har o lutondiri e maliki no. so jabi o sufiya do lutondiri imam shafa'i No. So jabi o sufiya jantaru do olutondiri qurtubi so jabi o sufiya jantaru do olutondiri ibn al-jawzi No. so jabi o sufiya jantaru do olutondiri abubakr at-tartusi No. are olutondiri sifabe do fu karam ko be janti be dum ben non hibe heewi na goto jon non kanko musiddon en artay e yewtireji makko go waray hayno kugo inni wirdon no hana jonnede kala juldo naam no. ko dum woni kasartiji jonnugol kala juldo naam no. o woni mojjo o woni moja o woni dimo o woni jiyaado no. o woni suddiro o woni duhiido o woni doftiido o woni mo geddi condition honnum ko respectay sartiji wondi der toldi o karam ko be go arto e baawo be wado e tagide mudum be humi goddum takko don ko gasata yaadude dum dowo no. wo be inni ko yo taw hara oti o wonay e condition wi'aado der ton wonata e goddum go ko wopondire dum ko hondu woni dum ko yo wonuno kambe be yiri don non wona juldo fo be faande joni sey ku jaru non to non condition on ko juldo fo jon non be wadi be ni la juldo fo naam jon dula don sallallahu alaihi wa sallam sallallahu l'islamu
ko ɓe addiri kamɓe ko fi humanité on fof tagu ngu no anda fof gomɗinta no anda fof jaɓata kono yiɗi maɓɓe on koye fof jaɓu ma ko majorité o yo jaɓu ɓay seytane kadi heɓay geɓal ko makko kon joni taaɓe faaɗin kamɓe gaadiri yankejo ala nder ton sagal yankejo ala nder ton nagsa bande yankejo ala nder ton wonɗo ko mutasilajo ala nder ton chi'atu ahlil bayti ala nder ton ɓeeɗo fof kamɓe ɓe ala wali allah jureteɗo ala wali allah jureteɗo fi toragol barkinorgol mo ma ɓeydari ma sifa ɗum yahen ha e nokkugo ɓe landa kamɓe o mudde e suufiya yalli laawol imam jaafaru sadiq ngol mazhab makko no selli ka rewire allah subhanahu wa taala ɗum ɗon en nani wono hannde souleyman alkundari ka africa en fo bimɓi o landangal landal o jaabaki ngal konno jaaborigal o inno yamirimɓe wongol e mazhabuji ɗin ɗa nayi ɗin ɗon nayi ko ɗi woni mazhabuji ahli sunna wo hanafiya malikiya shafaiya e hambaliya taa ɓe yaltu ɗon ɗo kadi ko raɓɓinɗinare so yeƴƴitike e defte karmukoɓe haraka ko ahlu sunnati wal jama'a ɓenno jaɓi mazhabu ahlil beyti alayhimussalam en addanayi on ɗon kadi ɓen karamukoɓe jaɓu ɓe mazhabu ahlil beyti alayhimussalam mazhabul jaafariya mazhabul imamiya on kanko e ɓen ɗon ɓannidiren ko kanko mari gonga ka ko ɓen ɗon mari gonga ko kanko falji ka ko ɓen ɗon falji ko kanko ɓuuri andude ka ko ɓen ɗon ɓuuri andude ɗon kadi laawol ngol waalo e muɗum inchallahu taala en aray ɗo en yiltade e kanko ɗo en sakkitora e mum o wi chi'atu ahlil beyti alayhimussalam ɓe hatton jina e goɗɗum ngo yaase ɓe hoccitoyitako ko noon ɓe hoccitoyitako ɓe jogi hadisu athaqalayni tedduɗɗin ɗiɗi ko ɗoni ɗum kitaballahi wa itratu arrasul aw kitaballahi wa itratu rasul ɓe jogitike kitabullahi on ɓe jogitike itratu rasuli sallallahu alayhi waalihi wa sallam ko nulaɗon maki mi acciri on piiji ɗiɗi tedduɗi ɗiɗi fanniɗon jogitiɗi ɗiɗi on majjata ko kitaballahi wa itrati ahla beyti ko deftere allah nden e yimɓe suudan ɗum joni nulaɗon sallallahu alayhi wa sallam ɓe maki alkhulafau min baadi itna asara kulluhum min quraishin hadisi koyni kulluhum min bani hashim ɓe fof ko qouraishiankoɓe fof ko bani hashim yahen e defte wano yanabiul mawadda yahen e faraidu samtine en sifa ɗen hara inɗe ɓeɗo kadi no janta fuɗɗude imamu ali ha hewtoya imamul mahdi luttuɗo marirani konngol luttuɗo marirani laawol tawa mo jantana maliki mo jantana hanafi mo jantana shafai mo jantana abdul qadir jeylani mo jantana ahmadu bun hambali mo jantanaɓe o heɓata ɗum e makko nulaɗon sallallahu alayhi wa sallam amma chi'atul imamiya ɓe jogi fuɗɗude imamu ali ha hewtoya imamul mahdi e ma kunulaɗon sallallahu alayhi wa alihi wa sallam amma wigol mo ko kamɓe e wahabiya ɓuuri ɓattodirde nokkeligo ɗum kadi e wiyayna ha gonga yo yeƴƴito charhul aqidatil wasitiya ceernoɓe wonɓe ɓen ton hiɓe sarhi deftere nden ko allama usaymin woni ko sarhide sarhu on hiɓe landa fi ɗum kamɓe e ɓeeɗa siɓe gasay wonde gotum siɓe gasay yahude yahande wotere e yiyande wotere o wi hon ɗum o inni fa ida su ilna man ahlu sunna wal jama'a se landama konɓe woni ahlu sunna wal jama'a o inni fanaqulu humul mutamassikuna bil islami l mahdi l khalis ko ɓen jogitiɓe islamu laaɓuɗo pos mo jillani on ani shawmi mo jillani fo see ko tuuni o inni wahasa taarif min cheikh l islam ibnu taymia o inni oɗo taarif o définition ɗo koye cheikh l islam ibnu taymia kadi ƴetta o jogiɗo mo ɓeynata cheikh l islam ko cheikh l islam l umawi noon o inni hon ɗum annal asha'ira asi'ariyankoɓeɓen fo wal maturidiya e maturidiyankoɓeɓen fo wa nahwahum e nandoɓe ɓeɗo fo laysu min ahli sunnati wal jama'a o inni ɓe jeeyaka ko ahli sunnati wal jama'a daren charhul aqidatil wasitiya ɗon kadi en tawa nde yewtere ton oɗo kande moyna ɗo ko kamɓe woni ahlu sunna wal jama'a ibnu taymia al harrani e taliba mum ono inde ko kamɓe to woni ahlu sunna wal jama'a asha'ira e maturidi a yahuɓe yaaduɓe jeeyaka e ahlu sunnati wal jama'a jon noon yoɓe daran en ɗon ko homboye mabɓe woni ko ahlu sunnati wal jama'a soɓe sendiri toon ɓe haranay en ko homboye mabɓe nam o landama sino sella rewirgol allahu subhanahu wa taala e mazhabu ahlil beyti alayhimussalam ɓay fellite mazhabu ahlil beyti alayhimussalam no woodi no tabiti
joni so tawi woni Abu Hanifa udditirino noone go Madina udditirino noone go naam kambe ahlul bayti alayhi salam udditi contraire ko yimbe Madina go udditi naam ko wonduno e laamu gon kon be udditi contraire ko Abu Hanifa udditi naam mardo haqqil ko yo jokku be ngurenu laado de o acca ko wopu be ngurenu laado de woni yahude mudum mardo haqqil wala haqqil non o jokka be laamu gum moddinobe be laaminobe fewndu don o yahandu yaadu o woddito ahlul bayti alayhi salam naam joni wano odo cernojo wiiden diida nay o yamiri jama o yonu edin don naam en aray al imam al akbar sheikh al azhari mahmud shaltut o en inna mazhab al ja'fariyya o en mazhab ja'fariyya al ma'ruf andirado bi mazhab shi'ati al imamiyya al isna ashariyya naam mazhabun yajuzu ta'abbudu bihi shar'an ka sa'iri mazahib ahli sunnati o en on ko mazhab no dagore wirgol alla e on don mazhab wano dagori rewirgol alla e la yalawi heddidi naam islamuna lirafi en dara e odo ka derol chapande joy e jenay on kadi o lansa no mana o pibiliano bi majallati risalati lislami allati tasduru fi misra en da on non don aren kadi e sheikh al azhar odo kay ko cerno di azhar go ad doktor muhammad al fahham naam odo kadi woni al sheikh muhammad saltut انا كنت من المعجبين به وبخلقه وعلمه وسعه اطلاعه وتمكنه من اللغه العربيه وتفسير القران ومن دراسته لاصول الفقه نعم اودو كومانتو سيكسلتو او ويدو دانو سيل ريبيرغول مذهب الجعفريه نعم لاندي كانكو سليمان كونداري يوردون بيمبي كو كانكو وودي غونغا مذهب الجعفريه ريبيرتاكي kako odo sheikh mohammed saltout woli gonga odo indo sella rewirgol mazhabul jaafariya wono selliri di mazhabuji heddidi oda bimbo inni mo yamiri be heddagol edi dane anno yidi no wata ke heddare don to naam aren a sheikh mohammed al ghazali woni wa ataqidu min kam do fibi anna fatawa al ustad al akbar al sheikh mohammed saltout qata'ati sawtan wasan fi hadha al sabil on non kadi o enni o fatawa mo Cheikh Mahmoud Saltout wadi do no. o do udditande yaajunde banindiri hakkunde jurgo ben naam yahen e o do kadi Abdurrahman Najjar mudirul masajid ko directeur jo alfinadu fi mosquée de Bil Qahira naam capital Caire o enni fatawa Cheikh Saltout nufti biha alana o enni menen kadi ko Cheikh Saltout wanno ko on fatawa ko on menen kadi me watta fe ondo do wonde no sella golli tergol mazhabul jaafari on wano selliri gollitirgol ya mazhabuji a nay maadi wonadin dun kadi naydi naam hina ma nusalu bila taqayyudin bil mazahib al arba'ati wa sheikh saltout imamun mujtahidun ra'yuhu sadifun ayna al haqq wa in fere mahmud saltout den ko e gonga tigi yahuno wa in kadi nok ad doktor mustafa rafi wa in huma al mazhabani wa in dindidi ko mazhabuji yaqsudu al imamiyya wa zaydiyya wa in imam yankoben ko dun shi'atul isnasariyan e zaidi yankoben o inni al wahidani min mazahib shi'ati alladhani yaltaqiyani ma'a mazahib ahli sunnah wa yasihhu ta'abbudu wifqa hakamiha o do kadi ni dido no yaadi di hawrondiri e laawi ahli sunnati wal jamaa ko buri hewde kon no sella rewirgol allah e majji ko bedo andi ka ko kanko wonodo woldi on do bimbi woni ko andi aren muhammadu rashid rida al muhaddis salafi o do ko yewto salafi yankeje No. وين وقد صرحوا اي اهل السنه بصحه ايمان الشيعة اورو اني كانو كوبي بوي قال السنه بفينيني ونده ايمان الشيعة معنا غومنل مابنغال نو سيلي لان الخلاف معهم في مسائل لا يتعلق بها كفر ولا ايمان وين سب كنوتو ديراكون اي مابب دون يوندرا اي هيفر نينغول غودو ما انوغول دون دو كو ايمان ما دون دو كو وندي تيكي تيكي كون فو نو فوتا وان يوتيرو دي يونتر فيجنو دي ديفترا لاندن نو فوتا اي مودوم julde den ko joyi no fotta e mudum hajjungun no fotta e mudum fi zakka no ittirte no fotta e mudum fi suuma yer ko horete no fotta e mudum sifadi shahadatu alla ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullah ko fuddorte kon dum do fowno fotta e mudum fi ko golonde mo mayi immitoto o yobe joddi golle makko dum fowno fotta e mudum hasan banna kadi zaimul ikhwanul muslimin o do kadi o inni i ilamu anna ahla sunnati wassiya muslimuna o do kadi o inni o do ko horejo ikhwanul muslimin woni ande ahlu sunna wo shi'a wo be fo ko julbe tajma'uhum no hawtiti be fo kalimatu la ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullah wa hadha aslu al aqidati was sunnati
والشيئة فيه سواء وعليه التفاهم وين دون دوكو أصلي فتارو يمودن دجرين دفو هاوتي يمودن يدون راكا نعم يونن سنناني وانو فالتي بيو يدون ريتون هندين وولا عريكو هالا نعم سنارن سيوتي يجيتك بيدو چرنو بي هدي ببوية ندار ستنغروي فيه ندو هدي ببوية كرمكو بكار السنة والجماعة نعم ياكي ترابي هدي تابي مربي غندي مريفام جابو بيوند شيئة أهل البيت عليهم السلام ko julbe si si ato adil beyti adam salam on ali juldo ko bonta juldo iwtirdo baabe ngure nu laado de in menen ko men groupe ahlul beyti adam salam si be wonali juldo ko hom bonta juldo hare ala wono o juldo hande kadi non joon sen heditike wano kanko cerno joon don bimbi mo yewtude fi ghulu weedu gol ahlul beyti non waddi hadith halaka fi kasnani fi imam ali ya ali halaka fi kasnani dido halki ke fi ma muhibbun ghalin يدو دو هافي جنتيني ومبغيدو نقالين يعني دو هافي جنتيني نعم جوني ان اراناي او ابي او هولي ابي او منتتا ابي او تدديني ابي او يدي نعم لاندو ديمو كيمو تاوتي بندون ادون سو اني بنكو سيدو مكو ها جوني ان اندي كو مدد السوفي نعم سو اتي بندون سيدو مكو ان اندي وني سوفي جو حقيقة نعم كون دو وني دون معاوية بن ابي سفيان o hudaino imam ali no o yamirno imam ali hude no dum do ko golle makko o inni kana muawiyatu yal'anu aliyan hudaino imam ali no wa yaqnutu bizalika fi salati o wala dum unuta kadi o dora dum kajulde makko no wattakhadha la'anahu sunnatan fil juma'i wal ayat o jogiti kadi hudugo imam ali ka jumaaje e ka idije no wa baqiya shi'atu muawiya يلعنون عليا نحو 60 عاما سي ابي معاويه بنبوني تلن كو ياتا دوبي 56 دو حدود امام علي نعم حتى منع ذلك عمر بن عبد العزيز ها عمر بن عبد العزيز او هادو يدوم نعم عمر بن عبد العزيز با يو هادي دوم تن توري الله يوم كبر مو يدين جوتي كو وادي الله نكو دارتاني امين ويتي غيدو غانيو الله نكو وادي كون فوتوني دون دون نعم ان هاراي دو دارين ابن عساكر كولي وقال ابن عساكر كان اول عمل عمله معاويه واني ادي كلاتاده غولل كو معاويه غولي نعم بعد ان استولى على الحكم با او هندي كلامغون نعم ان كتب كون تاودو ويندني لعماله دندانغال غولل ماكو غوفرنور بريفي فو نعم في جميل افاق اتاتيجي ديم فو كودوني غوفرنوراجي بريفكتيجي فو ولاياجي ديم فو نعم بي ان يلعنوا عليا على المنابر wonde be hutta imam ali kam min baruji naam en daare do e defter wonde tarikh ibn sakir juzu dim erol ci panayji wo se yiltad kadi ka mustadrak lil hakim an-nisaburi naam juzu gabo derol temettati e cappande jeetati e jowi e temettati e cappande jowi e jeetati naam aren tarikh at-tabari juzu nayabo derol temdere e cappande jeetati e jeetati naam al-kamilu fi at-tarikh ibn al-asir aren juzu tammo derol temenna e sappoetati تاريخ الخلفاء للسيوطي ارن ديرول تيمدر اي 59 صرح النهج لابن عبد الحديد ارن جزو غابو ديرول تيم دي تاتي اي 59 اي جيغو اي ديرول تيم تاتي اي 59 اي غو نعم ديلو نواري بو ايدو فوكو كارم كوبي كار سنة والجماعة كوم ساكيتور لين دو وني موتازيلا يانكيجو نعم بيني كو غال غولال دو معاوي ادي واتي او دو نو هاندي او كانكو سليمان كوندار دو ساوي ايمو معاويه كو هوندوم o konsidirimo wende maaya ko sayyidu makko no. sayni ali ko hondum o inna ali ko sayyidu makko no. alla dali afanaji alul muslimina kal mujrimin on sikku me wada be julbe haqiqaabe wanu be bombe be jabali feewde men nandindin tabe no. joni ora o tawta muawiya o sunna muawiya do kanko mo jogiti o sunna muawiya do no. muawiya ko sayyidu makko muawiya ko yamir ko ali fu yo tiwe yo yenne yo hude mo tabiti kanko mo wakili dun do muawiya yunu sayyidu makko no. fedde muawiya yunu sayyidu makko kanko سليمان الكندري نو ونو يوتل نو بيم نعم هاري تناكي امتي جان ساتنا دودو نعم او هاندي بيدو كو مودد السوفيا كو مبي نوديتادي سوفيا انكاكي ياغا سابو سوفي جو حقيقا سي في امام علي يوتاما هاري ويلو ويلو كو هباتا كون انداكا هادتا سو هم بيتي غودو تي وي امام علي غودو هودي امام علي غودو وادي دو غي بنغورينو لاندين هاري كانكو اون دو وادي ني في اون دو نعم او دوني سوفي جون كا حقيقا اما نون ارو او وندا اي فيدد taw men be do ko kontro imam ali be do hudno imam ali be do habno imam ali o daro ina ben don ko sayyidube makko yo toro alla yo alla immin timmo kanko e ben sayyidube makko don muawi en yazid en
مغيرة بن شعبين صفة بندم نعم أرتين على ابن هجر ابن هجر وإن عن علي وإن واتخذوا لعنه على المنابر سنة وإن بنو أمية بجتي ديسيون بجوغتي هودو غنغول إمام علي كمينبروجي بوالي دون سنة نعم انتوائي دون نجانتا ادفت دنك دي فضائل الصحابة من فتح الباري تحقيق عبد الفتاح شبل صفا سانكاران دي أو شيل دو قولو كايدو إني بجوغتي هودو غنغول إمام علي سنة اللاندك مكانكو سليمان الكنداري أمت تيجان الكنداري بإني ينغول صحابة بواندتا ينغو صحابة be jabay wonde muawiya muawiya yenni imam ali muawiya yamiri imam ali yenne be jabay wondude muawiya ibnu taymi al harrani telen ka wahabiyan ko bento en do ngala yewtere dunde en tanki ko be jogi sheikh al islam mabbe on kolle kadi be jogi sheikh al islam mabbe on no o yenni ko hondu imam ali habani innama jahada li talabir riasa ko dul riasa ko fi da bugol hore yaga lali tiyana wona fi dina no ardude ngi ben don ha don ardo ha yenni imam ali ko fi aduna dabbe wona fi dina na wallinde ben don don ben non kadi ko goobe ara ben na cerno mabbe faljudo de naw do wolali gonga de do ko ngaygo woli hettelen imam ali de mabbe na be tawtimo sibeni be tawtimo en andi be woni sengo imam ali e jama mum on woni sengo hare de welto do gongol shiata ali baiti alayhi salam naw si feji don telen ben don kanko ibnu taymi al harrani wa inna fa inna kathiran min as-sahabati kanu yasubbunahu wa yaqatilunahu wa yubghidunahu wa inna balatino kebe ti wa imam ali be anyunomo hibe habida habaynomo wa inna ben non kadi be wadi dum do kay ko sahaba ko fa inna kathiran min as-sahabati wa at-tabi'ina kuni woni ko hewi e sahaba ko hewi e tabi'an ko en be sahaba be ibnu taymi en do dudube e be tabiyan kebe do be woni dudube kimo dandini e be kaaba be do tiwayno imam ali be habi imam ali mo wontide be do kadi ko ta haddi waddembe be ara be inna hibe wontide ben tiwayno be imam ali don be weltani ben tiwayno be imam ali don ma hibe ari jogi ben tiwayno be imam ali don aybe be dandike ben don don en andi si be inni ko be sufi hare be woni sufi e hakiga be woni kadi ka shi'atu ahli albayti alayhi musallam naam ife idon yiltano den e kanko satina kanko musatina o wi naam hana oti juro yo waliyabe alla go naam sina wano tijani yanko be ma sahababe be naam lutulo jure take wali alla hulbe ni ha naam sendari ko fam rabudo non naam joni imam ali ko sahabajo yumma fatima ko sahabiya naam imam al-hasan wanono imam al-husayn wanono naam be do nay be do nayo be do ko sahaba naam si feji be do be juro ita ko imam ali zainul abidin be juro ita ko imam muhammadul baqir naam be juro ita ko imam jaafar as-sadiq be juro ita ko imam musa al-kazim be juro ita ko imam ali rida be juro ita ko imam muhammadul jawad نعم بيبي جورو يتاكو امام علي الهادي بيبي جورو يتاكو امام الحسن الاسكري نعم بيبي جورو يتاكو امام المهدي المنتظر اهيل سكتيجان كتابتي اما بما اتالي باي بايكا كهزابو اورادي اي دفت مقبلين نواري ها بيدو ودرا تواصلين بيهم اتواصلوا منكو بيمي يطور تايك يرمينكو بلا قطقونك الله سبحانه وتعالى نعم هي بيتاوتي سكتيجاني رون سي بيتاوتي سكتيجاني رون بيهم اتواصلوا قاتل جورو يو بيدو si be tawta sa tijani dum est ce que ko be tijani an ko be hakiga are na be tijani an ko be hakiga si be burni kadi sahaba jogo e yeso yumma fatima e yeso imam ali e yeso imam hasan e yeso imam husain yalli hare ko lawol sa tijani boni hare be wopondiri kadi e sheikh abada tijani naam yalla dande yahude e lawi ko mudda e sufiya woni noddude inna no yidi ahlul bayti no wondi e aybe ahlul bayti naam joni yahen kambe do be wacce muawiya no so landike be ni ko be nata ko sayyiduhum muawiya da landike be fi ali be na sayyiduna ali kadi no be na non joni kambe sahaba fu hibe teddini be yidi fu be na be da yida sahaba no ko talbis kadi merejo non kongol merewol shi'atu ahlul bayti alayhi salam no hibe yidi sahaba
kono ko sahaba hombo sahaba wonno do ka saffa kanula don sallallahu alaihi wa sallam acci don na acci mofte den do maaki mi acci riyon di do di alqur'ana e ahlul bayt na si be andi o sahaba jo do ti wayno ahlul bayt si be andi o sahaba jo do habi ahlul bayt na si be andi o sahaba jo do o tampini ahlul bayt o lurri ahlul bayt be dandi ke on non na si ato al bayt tan do te on non amma non be sendira da gube chondi be sendira fonyi e fonyi cholli na be sendira hiri weti kambe be enni fu boni moddina fatana be feewi boy boyli fu no fatana be o do wari o do wardon hibe wonani dum wara don hibe wonani dum toñu don hibe wonani dum toña don hibe wonani dum feno won hibe wonani dum gongo won hibe wonani dum mojjo hibe wonani dum bondon hibe wonani dum law sendira hunde ko wari yahude mudum yanda hunde Sheikh Ahmad Tijan ridwanullahi ta'ala alayhi be do be wata burnude goddo e hore be sorira mabbe da be wawata yidde yennay ben soro mabbe no be teddina no sahaba be teddino ben sorira mabbe ben kono mudde e sufiye do are o famina Sheikh Tijan no fonnuno dum don fo Sheikh Tijan fonnata dum don fo no sina dum be jantoto no ben e nokkeli go jantande tawa dum no holli be do kadi ko yimbe kelube feewube ni no kono be hebata dum musibbe julbe teddube mi tanjini o madisan wodi ko be don ton seeda do en waaw artoyde e wunde go kati naam ko non tigi woni charno min kadi Allah arsi kuno langi dagol emission o naam mi nannoy be yowta don be inni wo kambe kadi be hidi e immatu alul bayt moja kono de be inna nelado sallallahu alaihi wa alihi wa sallam kambe ko sallallahu sallama woni wiide be mum be wonno yotte fi mudu non non to ko be hidi ko be ngure nelado Allah de woni non ko landa la ngara nangal landa landi mangal ko be wi wo Sheikh Ahmad Tijan ko yamirno himbe ben fu ko iwtir gol baawo Imam Malik naam dun kadi ko non woni e dun ko landa landi mangal no landa landa mangal be wi don wo ko hidugol e ko ido woni e wude bone e fe Imam Malik hidugol be haafi intina e anyugol be haafi intina joni be wadani men do la part de chose wa hakku ne ben no do kombo buri bonde onjara ko siidi ya fekiti ka ko si anya fekiti onjara ka anu golbe to seeda dum kadi ko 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 yamirano kam tawoni hidugol fekintina ma anu gol fekintina ko ko bone kono no gasara anu gol hawrina do ngare no moji ko duwadi si tawoni be inna seedina mawiya naam onjara ma weltana ma cer Muhammad Isa den heditike yawtireji mabbe heewli naam sallallam kambe e khawarij ko ko ente an nawasib do foko sallallam so heddi tike do ka parti ga wahabiya to ko goto goto way julde en laado ton ko nula sallam tu nanta be na be tappado yewter nde inerde tan desert tan be julta en laado hende wotere sallam tu kombo be julle mudu kambe ande sallam sa heddi tike on don kadi yewtere makko din don bimbi ko buri heewude kon ko sallam dula ta en laado na fi watta be ngure en laado don be wata oti wata wonde kontro ahlul bayt o yi way lawul ahlul bayt ngol warske juulu golle nulade be ngore mun de dum fo lata taw fu dama dalede mo ha norretti fiade henya ko dum de weltani do ngal husaini badakar o juulay enulado timmina sallallahu alayhi wa alihi wa sallam o yamiri dum kadi fi kala mo rondi kongol goton kaynata abu zuratu razi wadduno e rafidaje go yewtere ko nokko si leyde kam mo hibbini ro wata adude on neddo wana mattijan satina kadi si leede kam mo hibbe wawata adde o moyni da rafita jarno ko sektijan lan toragol be du'a on yobe jonno mo wirduma don be sali o wata adde on neddo ide wadi mo ta haddi mudu ko hibbindirgol leede kam ko jettugol hanki a natta fabbi jango ma jettugol fabbi jango artira hecci hanki ko dum buri mo ne wanade e di jantagol inde on gorko ko honto du wadi ko e honde wadi ko honto o wata hebde ko kongudi mereji mo inadi penali tun tafale ko non e hedike sallallam dum be yewtata dum no jeya e mande go wonde o do o ala ande ko hundum woni yahude mudum ko majjere woni yahude mudum na pewal naam da dum hoti o julaynu la dum sallallahu alayhi wa sallam beti awa bay dum non no winda e defte buyton dum non timma so wata inde sallallahu alayhi wa alihi wa sallam yo sallallahu alayhi wa sallam beti labu kono dun kari ko sallama tun nanir dal dun do no jeya e mande go wonde be dalama dun don naam den tori non yo Allah subhanahu wa ta'ala artiri be kadwata sellinde salatu ala nabiyon
etelen nuladon sallallahu alayhi wa alihi wa sallam nam ko mako don telen kay hidugol da ah nam ako hidugol don hadisi on noto hubbu ali iman wa buhudu nifaqun taw hidugol imam ali ko gomdinal anyugolbe ko nafiki yagal anyugolbe ko nafiki yagal kala anyudobe woni nafikiro nafiki en non ko on toni werde mabbe nen ko fi darkil asfali ka kasengo leele yile kayita yalla danden anyudobe Allah joni oda ko halaka fi kasnani dido perdi etele mada muhibbun ghalin hiddo hafe intini wa mubghidun qalin yani do hafe intini ko on woni yidugol hafe intina gol ko argol ha wan gulat wadir nono wi ano sikki eske na ali woni allah eske na ali woni na ali woni na ali woni dum be wada piji di yadanta en tanka ko ngon neddo handa e mudum non be fewtna dum no imam dum hana go di da yidirde non so yidiri non tun hare be halkare yalla dande allah argol ha wa wa group muawiyengo mughiratu bin subay sifa ben sifa ben sifa ben be arbe ayi ahlul bayt habi ahlul bayt be ari habe wadoyi stay woni goddo yama ko ali inete ko yo ware tay go su star world non be do kadi be ayi ha fejjiti dido fette di fo ko perdudi yalla dande perde mo allah naam ina wodi kesso ngo ko lanta nam ka e cheikh wo ko cheikh amad tidiane accir do ngimbe ben jokku gol imam malik nam e hore dum ko ko beeda be wadi tawata wasul joni si cheikh amad tidiane accirim ben jokku gol imam lawol imam malik nam ko kongol taway gol ko mere wol non ko non gol woni ta mere wol hibe fibi wonde cheikh amad tidiane ko e kene pettan hendi wirdon ko yaqazata lama nama be yide enu laado direct be jonna wirdo sa amati jani yide enu laado yiltito yamira goddo yiltito wona ka maliki sakti jani kadi yiltito golli rafiki o maliki on wadata wadata koyobe sibelanto belando nu laado ko laado belando to hare laado faltabe sallallahu alayhi wa alihi wa sallam dulle tabiti sori la mabbe no mari lawul mungol no mari fiki o mungon no mari no yari e tawhid mum on tigu imam sadiq on no woda mo jangede abu hanifa en fu ari jangito ha woni sinano duubi didi do wanno din ka imam sadiq don o retti fi ana o halkotono wan umar ibn al-khattab no kadi stay nano ali o halkotono kankati wa dedo do fu woni dum imam malik woni no yali imam sadiq sinano keltati ko suwaibe julude mahibe hori mahibe jangude al-qur'an al-karim pero se yiltike defte karam ko be ahlus sunna wal jamaa be harana o mudde sufiya entaybe jantido be do inaybe ko min sadati ahlil bayt pero ko ko hobe ka ahlil bayt alayhi salam goto kade zaman mu wawata ende ko kanyun janni imamul baqir yasi ma imam ali zain al abidin yasi ma imam jafar sadiq be fop mabbe ko ganda roni dirangal ka sudon ko silsila zahabiyya hadisaji mabbe di wiete ko poggol kangge goddo non acca poggol kangge gol o yaa o yaa goddu yaasi to naam ara o nangila wol mere e kan min tigi stew la ma ara o wutti e daninga naam chamar no fere landa golbe naam be landa to no be ko honno e cheikh amad tidiane accita barki norta e mamabe mudum ben hiltito inna mi acciri on kaari jokke lawol kaari naam ar la wono be landa naam be yewti don kadi wo seede hari imam ali en no welduno e beya be initirno seydina omar be initirno seydina usman be initirno seydina abubakar non kadi non kadi yewti no fiidun do naam non kadi ko kongol mere won fi on do e addi sahaba be wetebe abubakar rana abu bakrin da kadi kadi ko kun yanon na inde si fejjiden addi ne tebe omar buy ka sahaba en addi ne tebe usman buy ka sahaba be adda taw e deftere be inna ko de do tabintini ko kaari innitira ali wi ako o do mi innitiri be hebata be alaka be ali inna ta ko abubakar mi innitiri alaka be inna ta ko umar mi innitiri alaka be inna ta ko usman ibn affan mi innitiri tabiti ron ko usman ibn mazun be innitiri usman mama naam deja auditeur be wo be ben naam fudi ke noddude ara non kuma jabbode men non channo ibrahima wosu naam allo ibrahima shiga allo assalamu alaykum wa alaykum assalam channo ibrahima wosu anaka sawerta hmm ma kenon ko hina teda
Ampami
joni wala sahidi ke satina o yini lokugo o yini jura gol waliyabe Allah be wurbe maybe yaltine o ti tijani yanke yagal directement automatiquement si o ti jure ke do imam ali zainul abidin ma muhammadu bakr ma jafaru sadiq ma musa al kazim ma ali rida ha do be wondirnombe fo o yaltine o ti tijani yankake yagal الاسلام لو وانا جون دو اكزامبل اندو جول جون دو سي ابي بي يند دو انا صحابه بي متي فتاو دي اندا دون لو ستاي وني هيو تاوا كا اديده مابه ما ستاي وني دون نو كوي جيكو تي تو تي ادو فاد دو اسند ندي بي ولا دون ندي بي ولا دون تشير مصطفى نعم ندي بي ولا دو يوبي تو تاو بي ان ابن تيميه كو اني كون فاين كثيرا من الصحابه والتابعين كانوا يسبونه ويقاتلونه ويبغضونه بينه وبين اينا غونغا ماكو ما بينا كو غونغا ماكو leni ko gonga makko ben sahabaabe don be haani wadde dum ben taabi en ko be don hibe haani wadde dum raybe en jangido kadi joni wonde muawiya ko adno wadde gollal ko hudugol imam ali o yamir kadi gollo be fo yo hudu imam ali be do non be yilto ben muawiya ko sayyidu mabbe dum ko faano haray haray no gata jondo wano maw men ben bay wano jofina irgol musafa jofina wobbe ko kadi hetta parce que cheikh oumar ni bi kunu assalamu alaykum wa alaykum assalam e weltane ke jabbode mbedo bayara sayo no podade cheikh oumar allo assalam alaykum wa alaykum assalam fadi ko tole o weltana allah faabo amin ati minani da wobbe o mede yo mede kadi kay ati buro nanda ara no ara no tan dikon ne wadande mende pon nan ngasi wandi silo yo ko ni yobe yobe do moje ni ko torto don ko Allah yobon ko moji ah nin ko non mi tanji ka no ko bonga tar ke me jeji me be on ko be andi fi mu ko be anda ko be jelo ama en hartai sana ma moja jaram ko jarno ko tumi na tira on jaram on jaram ma par ko be do wobbe arde en hartai ko hombe woni haqiqa sufiya awa wan sheikh abdrahim kulay ridwanullah taala alayhi nando be en humpitama wonde kambe be bangino nyande go makasar nande wotere be tayndi andan no bunni fi salliga gol siko wobbe nini o sufiya buy ko mi andi fewndo yildo to tu walo don wobbe hibbiram be seni ka cangol be salligo yi tombe arti ma be pori dole ke mabbe be bubbini mo fewo borni tam be ni setan siko do faal ala rewande awawata allahu akbar de do ko sufi haqiqa sufi mo bantota ko dara debbo jalano goto onko sufi e haqiqa sufi jo andudo kanyum ngena gemun do ngenyamoy kan gesa kardo yarata dam biradan do o do ko sufi jo e haqiqa sufi jo tawdo mo andi ko dun do rema ko dun do woni ko nafoto dun do nafota ko dun do o ko sufi jo e haqiqa kono ardo hande wurasina e jama on ka kayay woka ka jabba woto dole ke on tamba da jikringo to dirato ka werne da fande dun do o do don wayewde hande goddo inda ko dun do ma dun do onde ko sufi non ko be do yewta imam maliki to haabe yindi be nyaamay ko duudi dey si be nyaami ko duudi be immo be wada gimi si be wadi gimi din be immo be ama haa woni wobbe no ton e mabbe yetta koy mun de mboto ya nokkeli go mboto kadi geje mun maabe lappito ka geje ka koy sifa o sufi do ko sifa o imam sadiki toni o do kadi karam ko be kar sunna wal jamaanu toni sifa dun do nanga o sufi be haqiqa be no wodi nam jabbo de be do channo allo nam allo allo assalamu alaikum wa alaikum assalam jar jarna muktar jallo gila sofolia nam jarna muktar wo ko gonga nam sheikh abu bakri nam sheikh muktar do ngejam assalamu alaikum wa alaikum assalam wa rahmatullah sala to alhamdulillah ah modi me hevri toldo me weltani ko ha jara ma pui ara min ko mi do akunde di fete di do tati mini yali tigi tigi o wiete kon o luuti ndini be mo be la akiza be ya mo be wi dum do ko be do ko be fu ko julbe ko ndibe mi ko mi fala ande kadi ko enen turtu enen gowo lo be kala no yete di luuti ndira ji do ande kadi ko cenno mara do wonno ko ala jima do wonno nde ko dum do la fata yete di makko mi fala yimbe be yare ngon sen golon kutina di bi ni mi yale ko lutu ndiri ko wete lutu ndiri aldo fotti sana
ngay ngutum ko alla o hadi kon hakkunde meedi yani ndirgol ko dum do petti mi yi der don ko mi mi yaali ko ko tata ko wete kon asli kal tata bi luto ndiri ko ti ji hakigaaji din do hakigaaji din fopuna fottaay mudum ay hakigaaji di fopuna fottaay mudum ko faamu jidi e ndirgol la bindirangol kon naaji dum wona e mon ko tata dum do kadi non ko fedde ji ko lundi fayda sariyam ni dum ba sariyam kan ni da dum do ko ta islam ko netti ko yo fotte wono hunde wote wa tasmu bi hablillahi jami'an wa la tafarraqu wa la tafarraqu fi ko ko dum mi ngato ko no ma bene da banatin be fedde kay yi ko fon ko fotte faldu do tabita kon don kibalun do manta dum do islam yi da dum da dum ndaran goddo ko moddi makko ni wala dum don fete acca don certe da do ay bindirigol hakkunde fetti jo fo ido seedi Allah ko goto do seedi Muhammad ko nelaade makko sallallahu alaihi wasallam ni fete ido fop ni jaramo alul bayti ko battina alul bayti ko yida battina on jaram alhamdulillah rabbil alamin on jaram on jaram do kadi to wali Muhammad assalamu alaikum ala to tanawala jarno Ibrahima jallo kankala be danta ba badi kan naam sayo nga kicham ara o wento nama do nama sayo rapidi min ko mari yewtu ko non sifa koko wona waɗe ɗo koko mi jenti bimbiɗo sifa ɗum ɗo fo ana wadde hakkundeji meɗen nam hakkunde jimɓe ɗen joni noon ko tigi tigi joni tawi ɓewat waɗde ɗa hanki kadi arɓeɓen ɗon hanki kadi kadi yewtinde yewtende ɓe yewti ɗon are yoɓe aruɓe ɓanginana jama ko holno juulir wona juulir julde nde natirte fiiji no sariyaji julde nde yaari noon fo muɗum on sa jama on anda nana ɗum ɗon kadi heedi heedinoɓe dasi heedi keɗon kadi de ɓe wawande ko on toɓe ƴettata ceerno en ceerno Ibrahima ceerno Ibrahima ara ɓeeɗo ɓe yeccaɗo mbiɗen hooreɓe laayi ɗin fo yoɓo ɓe ari anda inna ko minen ko ni men salligorta miɗen tippiri ni ka alqurana e ka sunna ɓeeɗo kadi na ko ni men salligorta miɗen tippiri ni ka alqurana e ka sunna ɓeeɗo inna ko ni men juulirta ko miɗen tippiri ni ka alqurana e ka sunna accogakke mbangguina ɗo seeɗa nam eyi mi ala jabade ceerno Moukhtar kono e yewtay ɓe yimɓe nodda ɓe émission men ɗo inna en ɗo bala terre bala terre kono ko kamɓe kadi noddata e ɗi émission ji wacca ɓen ɗon jarna ɓen ɗon no ɗo ɗo laɓɓinande men ɗo laɓɓinane ɓe wona acciɗiteɓe hoore mum ni ɓe gayni majjinde yimɓe ɓen ɗo ɓe nodda ɗo ɓe waɗa comme sapeur pompier no julɓe ɓe gana bugondirde lammude e piyan koɗon piyama koɗo ko tampere woɓɓe donc ɓe wawata jarnude ɓe hanki ma ɓe jarna ɓe hande bimbi ɓe yiltitoɓe inna en enen ɗo nota goto cokkito koya kon tawko fi ɓayi ɗo kan si yewtereji ɗi yewtama dalil ji laaɓuɗi addete fiyonu gadi ɓe ina ɓeyto kadi awa bala Mamma Deysa fiyonu yurmodiral ngal no moƴƴi ah mon frère chiya to ahlil beyti alayhim salam iwi tannulaɗo chiya no wodi ɓena ɓeeɗo ko chiya to aliyin no wodi sahaba ɓuy noditirto nodditete ɓe chiya to aliyin no wodi ɗum continiri noon ha wonoyi hitande wulure e temdere e capanɗe joyi si secti jani jibina pergu 1737 iwi secti jani jibina se yaari konti millénaire on no gasa ko 286 an hikka ɗo se yaari ka lewru ga ko 295 an ko ɗiɗo duuɓi chiyata albeyti o ni no duuɓi wulure ko fawi no tabiti ɗum ɗo koye yurmodire tun famodire haɗata wilaya onno continue yawde yaadu muɗum yawdeyaduno yawde yaadu muɗum no yawde yaadu muɗum ɗe gandi ko juulire jeel wonno ɗo ka hudere fontete wirde ara hande woɓɓe ari no dampi ɗum ɗon foppu walline goɗɗo susa wolde ɗon fi fontugol hudere ɗon nini harari no fontedele ɗum no foppa jina haaletake yogay ka tijani a toon ara ɓe tama e juuɗe ɓe juula yogaɓe goo no fontude ɓe yewde ɗum ɓe yewti fi sak tijani si tami junngo a hande sak tijani tamal sokeje mum e juuɗe no wiɗon andi ko honno mi famiri ɗi yewtireji wonaɗi yewtede joni nam koko hajja mariama kankala ɓe yewtan yewtunola ñande goore woa jogoto goɗɗum ha goɗɗum jogoma accita ko joguiɗa ko jogoɗa ko jogima ko donc sigani ɓoni e guerdude joni on mbakko fampo noon heeko noon ko hunde wottere toon min mi jaɓanta e goto ka émission ɗoɗe ko ɗo waɗi si tawi woni e gandintinaɓe sonno ɓe sa si tawi woni ɓe wawi ñippude ko gonga yoɓe fuɗɗo e ɓe ara ɓe ɗo tenen ɓe yaara kadi e radio bonaire ɓe yaha e ɗiya radio wona soleil ɓe yaha ha africain fo média ɓeyna ɓeeɗo foof heeko noon acce wone hunde wotere kono ɓen ton koyeɓe jarnu ɓen ton ɓe ara ɓe ina enen ɗo ñippen ɓe waɗantaɓe ɗum ɓe ara fiɓe juma ɓen kadi ha non ɓe ɗon yoɓe ara non non siɓe ara fikkoɓe juma ɓen kadi par ce que anana ɗo e radio ji ɗi foppiɓe nodda ɗo ɓe weltano ɓen ton ɓay ara e on sahe ɗon hiɓe haalde haadude rakke hoore chiya ɓe yettito ɓe ara ɗo ɓe inanoa o yoni san marchira pas comme ça o yoni nam
di konguri shafai e maliki do e jokkube be helen ka sufiya ben sufiya jantabe do eden hedi amad tidiane satina yam e suleiman al kundari e kala yawdo yaadu mabbe yo be arube inna kibe tawti imam malik e dun don sabotugol ben sufiya be don ma dun o oy bay ben saboti sufiya don be tawta ben don e on sabotugol don sufiya don kambe ko be wonani ben sufiya be wobe non na e ko dun don be mari ko be wada janno hanje dum be arabe inna be wonani ben sufiya be wobe non nyama be ko dudi yima ama be wonani ben be da falju si saboti be ibe tawti ben sabotu be ko wonana be sufiya be don harabe faami ko imam musadi goni mako de konko egga ko ngembe to haray non joni faalaado e humpondiro e mabbe edita nan yettay ka 621 02 2121 na waakhir daawana alhamdulillahi rabbil alamin allahumma salli ala muhammad wa ali muhammad.